Ndaare oɗo Hawsanke. En nganndaa ko Demba Diallo, en nganndaa ko Mamadou Sow mo woppa. Kono ndaare tan, o hokki suka debbo téléphone makko, yo hokku mo numéro mum. Hawre joom suudu makko yetti, Hawsankoore. Joom suudu makko yetti. Masallaci na ce ko lahiya? Rashin kunya kawai malam. Eh? Ku ana muku magana ba ku son ku ji. Qu'est-ce que je t'ai dit? Eh? Où est ton hijab? Je suis quelqu'un de respecté ici, hein? O heɓi mo duka e suka debbo, yo anndu kanko ko teddinaaɗo e leegal ngo, ko kalifa, ko neɗɗo mawɗo mo yenno suka debbo, wata hollu mo neeferagal. Debbo makko yetti duke suka debbo, yo ɓe njaa wata jaɓa haaldude hono ɓeeɗo. Jooni o suusa wiide debbo jogii ko téléphone makko. Debbo makko jeewo o yerɗi mo nayi mo, suka debbo yaade e téléphone makko. Ko duniya ko lahira, ba ka tada abin da ba naka ba. Bar ta mai gida. Ba ka tada abin da ba naka ba. Ta tahi da shi, ko ma menene ta tahi da shi. Ƴeewe so Demba Diallo on walla so Mamadou Sow mo woppa, walla so Basirou Duganji. Goto maɓɓe ka tawete inchallah. Baylel men ngel.